Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, ko salminde on e juurade on e yaafnade goto kala e mon e wiide alhamdulillah. Ko arda tan siftinde en yaadu men ndu jahannoɗen ndu. En nani noon e ɗemɗe heewɓe e wiiɓe dental diine uddi. Kala nannoɗo ɗum yo nantu e nanalla muɗum dental diine uddani. Dental diine uddata ko diine wiya, dental wiya diine, ndeka diine uddata. Heddi ko waylo waylo heewi rewde hen, ko waylo waylo heewi rewde hen. Ko waɗino waylo ko noon wona mere, sabu hunde fof ko ma waɗa waylo waylo na moƴƴa. Aduna o wonani wano, ko waylo waylo waɗi wayno wayni. Aduna ɗo fuɗɗi to faade ñalawma hande oɗo, ko waylo waylo rewi ɗon ha wayno wayni. Dental diine ne ko noon tan sifori, waɗa waylo wayluji ene yaada e aduna, ene yaada e gurdam aduna. Wonno ko aduna wona wadde alay sago nanda e muɗum. Wadde en garti kadi e heblo ngo mbinomi on ngo. Woodi winoɓe jiyata bindi Qur'an e Arab, on ji alluje mbaɗama ɗon 4. ɗen alluje sa jangiɗe a ɗigginiɗe jangdema yaawi. E nder alluje 4 ɗigginta ceerta e majjere ko wiyete limto Qur'an Arab. Pulaar one on ji on mbaɗanama alluje 2. Alluwal ngalɗa ko ha ganda hen alkule Pulaar mawɗe, ngalɗa alluwal waɗa hen no gandirta alkule Pulaar tokose. Ɗen 2 so ɗiggi, kala ko windoya e Pulaar ka jangoyo ko jangde codol mbatten, nde wonno en joddaki nokku goto. Wadde saha jiyon mbaɗen heblo ko fati e Qur'an Arab limto e hijjo, kadi paten e Pulaar limto e hijjo. Eɗen jara noon alhamdulillah noon hewɓe hen noddi kolliri wonde mbatti jangude, mbatti windude. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ɗum galle ko galle men, golle ko golle men. Kalɗo mbawɗa wonde andu ko enen gondi ɗon. Kalɗo mbawɗa wonde andu ko enen gondi ɗon, sabu so gollal ngal waɗama gasi yettimama, ene wayno mi yettimama. ɗum noon wadde an jiɗɗo jangude o, sood karnema e kuɗol ma, ɓallina kala ko jiiɗa yalti, ƴettu ɗum, mbañitoɗa ɗum, janga ɗum, mbawa ɗum. Jangde noon ko teskuye tan waɗi. Teskuye waɗi jangde. Teskade addantuma wawde famde. Ay famde ko teskuye addata ɗum. Teskuɗa no moƴƴi, ɗum ɗo mi jangi ɗum, ɗum ɗo mi jangi ɗum. ɗon mbawata andude jangde. Kono jangowo jejjitowo yawata famde. ɗum saabi noon mbaɗen seeɗa seeɗa ɗiggowo taw e mbatta ko heewi taw ɗiggata. Wadde heblo ngo so ngo ari a rewe e maggo, a amani, aɗa windito, nde gasata kala ko winda a jangani, andu ko janguɗa ko ɗiggani. Jangde ndeɗo ko codol
ko codol jawngol sa rewingol yontere wotere ara janga no mbirumami ni joni jiya yeeso ma ɗum noon kala binoɗo dental diina uddi o nannuma ɗum ha nanɗa ɗum nanto e ɗemgalam min kaalowo ɓuri holnade min Yaya Ly Kawal Sénégal mo nantono ko haali ko ɓuri holnade tinon tinton dental diina uddeni hande angal yaara e temedere neɗɗo e capanɗe jeegom artuɓe nattuɓe bisimilla goto kala e mabɓe toon kadi kala jiɗɗo artude e maggal laawol udditima faade e ma sa ari kalanɗa sarɗiyeji so ɗi belima naata e ndiɗon baadi a yiɗa a wawa kamɓe jiɗɓe waɓe ɓe gollane koni foti kala pinɗo dawa e dawol muɗum e haajuji muɗum min keddo caggal fewnirde e addude amin gonde mon gila goo lewru ha lewru maaya onon jahon jomnoyoɗon kal moɗon to moɗon ƴetton mofton e moftirɗe moɗon e haajuji moɗon e ɓesguji moɗon minen min keroro wiyeede on jarama jokke golle nannaki famnaki ko nanni famni ko en ballodiri e koye meɗen oɗon jangguine on ballat janguinoɓeɓe on ballaɓe aɓe balla on onon kadi son keeɓi seeɗa yalmol ngal itte hen seeɗa dokkonɓe hen oɗon gandi numéraji mabɓe hoto ɗaweɓe ko jogui ɗon ko kamɓe ɓe ɗawani koɓe jogui ko gande mabɓe ɗe aɓe dokka on gande aɓe dokka on gande on kadi ƴette jawdi dokkonɓe connexion courant jeeyi ɗum connexion so courant ala yahata courant kono so jaadi ɗum noon wadde ay mbaɗama ka wawa waɗde hoorema anne hoto ronkanɓe noltudeɓe sa hay soɓe kalani yo Allah wallu en nande ko haalate ko e famde ɗum jurmodiren ballodiren hoto hay goto ɗaw hoore mum e wallude min mbawi ko jangguinde onon kadi mbawon dusde janguinoɓe min mbawi ko jangguinde wadde onon kadi duuse janguinoɓe somin jangguini on yettima on jangi on mbawi holgubbe nema ubbude nema ko wasa hollirde ƴettata ko jawdi ma nelda waɗoɓe ɓe tintuma ɓe tinma wonde a tiniɓe ay mbaɗanma anne sa waɗaniɓe ɓe gandete an a waɗi fede ha andiɓe kamɓe ɓe gandama taw noɓe gandirtuma ɓe jeeya jungo ma ene yettoɓe nangueɗo jaggeɗo baltere ɗum ɗo nangueɗo baltere ɗum ɗo jaggeɗo e ɗum no wallaɓe teskoma ɓe ganduma kono soɓe jiyatama an tan yiyataɓe e golle mabɓe an golle mabɓe jiyata teskotako ɗum noon wadde teskuyaji ɗi yo mbaɗe no moƴƴi ɗum noon wadde min mbi on kadi dental diine uddani dental diina uddani dental diina uddani sa ƴeewi e weeye he ma andu haysa haalanaka uddani so uddi o gane uddi so uddino mon gandu uddino kala nde pinɗa aɗa yiya hunde ne ummito ene arema wadde ɗum tindi uddani so udduno ma wor ko ka yiyata toon wadde yo Allah wallu en nande e famde e waɗirde hen Allah kala goto e mo waɗama erago faade muɗum jingude
kala gooto waɗama erago jingude ano andi mbaɗa jingir noon. yo Allah wallu en nande e famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko walla Sénégal. alhamdulillahi bil alamina. an jiɗɗo janngude pular bisimilla ma. an mo yiyata binde qur'ana arab bisimilla ma. sood karne ma e bik ma ɓallina. so waɗama weddama e nder YouTube he yettoma ƴetta bañirtuɗa jangga ɗigga. so ɗiggi ande kadi mbaɗa alarba ma mbasa ɗawde hoorema e moƴƴere yahoore de. yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reenu. jiɗɗo jokkodirde e men taw anda ɗo gonɗen watta ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly ma yi WhatsApp o ngara kaala indema e yettodema kollira ka jiɗɗo jangude on saaha balleɗa no jangguirɗa ni foti. ha jiɗɗo jangude o rewɗon jettoɗa kaala indema yettodema sa debbo sa gorko sa suka sa mawɗo. ɗo toon lawol ngol jettoɗa ngara nanneɗa e galle he kalanɗa sarɗeji maggal. sono welma tappoɗa e maggal. so welanima an jeeyi posma an jeeyi fofoma heddi bobagaɓe aɓen ga. wassalam on jaram wassalam.